kala ko mo ko bami adama mi jotto dum donc mi jibe mi go yalla yo amin ya rabbal alamin e ko heddi ko golle de gardi ko dum inde tan ko golle men enon fof kon yimbe kala den hay sam julo wa sa jawtu yesel mo yimbe njul e wadde neddo so ardima walla dum ko ardim dum be jaggiran dum kala njida laaj lacci na tawna waawi ko fonno jokkondiro jokkondiro mum ko dum fonna wa peten andal wol ko mande dum laama na dum reedu be dum imam eske wadi nanga ima ala wi ma wat nanga eske la wayri lay dakar ala lay dakar dum walla neddo sabe enen fof ko yo moddi tan batti be e tan baade ko yo moddi ko enen fof batta tan heddi ko ngal dentalande simɓe mbatti hen fulla jaɓi hen tampo hangal wawi tammo ko heewi angal wawi tammo ko heewi hangal wawi hangal watta liggade jawdi hangal wawi hangal udditɗo ha magga sen ɗo kala garɗo dimandar ɗon duggata bono fiso hotata koye magga sen koye dental ngal jeeyi ɗum ko mal organisation ɓolo kono wona wondene en mbawa kono en leydata en peejata en yuɓɓinta ɗum tan hoodi en kono so en peej tan heɗen ƴettide hande ko heewi heɗen ɗum mbawi wa anande waktu man wawi fot mbiyen yon cot ripas yon cot 40 tonnes yon cot 80 tonnes gadden ɗo anani de min ollaydamo ne mbirju 40 tonnes ripas ɗo daar sinna koye dental ɗum fuɗno ene wawi won dental ngal anan de saabu haalis ma tan mbattan 6000 min mbaɗi 6000 min mbaɗi min coodi 40 tonnes a dentagal hangal ɗum wawi a so waɗi hande si ha porte foti eɗen mbawi wasi eɗen mbawi ñamle nderne hanay kar kar fo ƴetta kono jaati jannaya kar mbasa wantir baalel ma mbasa wantir gayel ma e ha wutma e nayi karti jeeya gara mbatta caisse ma woni ɗo mbatta ɗo ɗum waɗat ɗum ko wondude waɗat ɗum ko feejdude donc so en pelleti en laaɓadiri ɓer en gondi dental ngal hangal en wajib nan nafoore mawnden wona seeɗa nden noon allah woni balla yo allah wallu en anani de dental ngal hangal wawi han yaa hangal wattanam yimɓe makka anani de ala ko wari en yalta kono noon ɗum wawa dañe mum en tant que yimɓe gondaje ɗum wawa dañe mum en tant que yimɓeɓe goto foof hofi junggo mum ay jawdi liggoto jawdi anani de jawdi liggoto jawdi sa ɗon 40 tonnes ripas folo na mbawi totto amen 5 tonnes ana foylo e banque na mbawi totto amen sange namɓe mbawi totto amen rot nam wawi totto amen ko nder mumen soɓe ñayɓe kamɓe gandi noon mbaɗat nder koye mumen kono maɓe deglu probléme aji mumen ha ɓettir gol fotoɓe nden noon gartom ɓettir a tawa a sodani go goɗɗo ñamlañim a wontirani kake ma a te ɗum fof noon ko liggey te foof hina ɗo eyi kono noon alhamdulillah rabbil alamin ɓayde ɓen puɗɗima yoɓe ñaaga allah tan yo allah waɗa en tawfik e sellina en e wallan inchallah ha mbawen tagui ganaɗo hoore ma e bolude mbiɗa gumi dal so en pelliti en laɓɓani ɓerɗe men ala ɗama ko reɗgo jinnimi tan ko yo en jaggu inchallah ko arata ko hine heewi ko mbawɗen wa hine heewi ko mbawɗen wa ɗum noon so en leydi en nanodiri kala en ko foti so ɗum foti mani ganda hono mbaɗirten allah woni balla yo allah wallu e yo allah waɗa hen barke e yo allah wallu en ha sellina waɗa foof ha toto cohol e jotta jottoɗen toheddiko so ɗum yeeha ɗum balla yi ma en bureau o mamo jotta ma layda nder hoorem mo yuɓɓina ko arata ko ɓayɗen gandi ñalan men holɗum foti wa anani de holɗo ɗum daña baɗɗo baɗowo hoɗum wallitte eko nande ɗum fof ma en gar hen heddi ko holno mbatten suka men mbaɗen associé affaire o ganda so ɗum ari kamɓe haygo kala ko neɗɗo mo jagma woppu ɗumara tawtire e ɗum no allah woni balla yo allah walla e association o ko ɗum hande ko ɗum peeje gonɗo pour rentude état de darno association dendilɓe witeɓe numi korena ɓe darno mana tour de famille baɗowo sakkitade golol gotol hande noon ɗum wonano tour de famille ko rendunode pour mana lelnude peeje ɗe e hono ɗum waɗata ɗum wawa hantade e
Allah ñaawi ñalaw mo o joggu no do heyni no mo cheikh habib Allah wadi Allah itti do han kon non wondo de non e ko miijo mo di wondo ko miijo jokkere endam min bi min bop tayibe be tas il faut min continue miijo go sabu kala ko dum jibine mo jere habibo mo jogi baraji fakk de paro e wadde ko dum wayande bato bato bandirabe fo mbati laybi nananiri modde ni ngari miijo go e der dum wodi kobe tongi be cubi gardie Allah wadi ko min be cubi mobtawa ngal woni seyna mbay nani de be cubi mo ganna kam jogi organisation woni Ismaila Sid be cubi secrétaire woni Habib Pouleme Ismaila Habib be cubi chukko trésorier woni Nyalil eh be cubi ngandan da horma chukuda Ismail e organisation woni Mamadou Ndiaye be cubi mana jurmi todangal woni Alhaji Ousmane Amadou Bill e Alhaji Mamadou wala Tidiane or Mamadou Hembe be Mamadou Ismail e ngonde Tidiane wonde Ousmane bon donc be cubi kadi mbadi kadi jangi nyalande kadi touro pour le 14 septembre inchallah on tok samedi et ben nandiri carte de cotisation gorko 10000 debbo 5000 ben nandiri carte carte membre carte 1000 francs kala jiyade hen asoda carte kala jiyade hen awata ngana da horema et cotiser et si dum yawti ma fetne jollol jew honno de wadi hande dañi kaytaaji so yontamo Alhaji Saykou Rahmat mbatte ko rotto le 14 septembre te bangi president gal ton te kam sukiya e suk ka woni jinnal no kam ko baabu min kombi e baabu no sar mi wala ne to waawi e ko mi wardini e sukke wadde yonte te tour lumi korena ñande le 14 septembre 2019 inshallah toroto ko Alhaji Saykou Rahmat ka kam yonte te tour o den non bandi ko fonnana ri dum non e se Allah jabi dal daawda rabbe dinade dum wonno sababu ngana da horema jonde modjubi leñal go fonnor ben dum dum go na fo ben dum imam yida yi be waabe lim woné ma ngandula woné pe anda kon no gilay rewbe hay wor kala do be ngoni e der jolof nette wadi son déplacer ari tawtiram ko situation woné baden avancer mo hew badi worbe yo rew hew badi ngana avancer be badi ngana da horema e cotiser e den non abou bakri tade ben net